jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela hetto bela jamma bela wona laccire saño saka ngela. ɗum noon eɗen jiiɗi etade tarde ɗo ndeɗo deftere nde windi ɗum musidɗo men Mohamed Diallo gorko mo jum donde masina toro. tawi deftere nde o wi ɗum ko sawru no pamirton ko deftere jime pular jime pindinoje kadi jirtinoje. ɗum noon eɗen teddiniri taro deftere nde jinnaɓe men ɓe Allah rewni sababu gotal. en teddiniri taro deftere nde musidɗo men Hamidou Ndiaye hoorejo dingiral jamma bela mo mbiɗen ko fulɓe foof beela. ko noonne dendagal bandiraɓe e ñagade on yafuya so won perguitte jiya hen. fandare nde ko sarde e sagde ɗe tindinoje beele ɓiɓɓe fulɓe naftoro. gardi ka binduɗo en puɗɗorima inde gueno ɓoyɗo ñeñƴuɗo gonnuɗo godale mbiɗo wontan woni woodi tagore jettoɗe timmude labtude labaɗe godani mbajjiri ndi hatu jinani e manore. mi juuli e nulaɗo e men Mouhammadou mo jaam e kisal goni e mum timminɗo nulal mum ha timmi mbo accani felore. caggal ɗum ko yettude jettor keeriɗo faade e nene baba jibinɓe ndeni kisni guilay tiggagu faade cukagu ha mawni sembi timmi cagatagu. an ɓiɗɗo pullo bertortoɗo jime pular e conce mum mi teddinirima nder deftere. an pasniɗo ɗemgal mum yiiɗi ko woni ko mi weltinirima nder deftere. andu deftere nde ari ko gam findinde jertinde e hirjindema. ko ɓuuri hewde men ina gandi wonde yontaga gonɗen e mum ka hande ina foti ƴewtede gati eɗen gusti e teddinde ɗemgal men no teddinirno ɗemgal ni. ɗum foof noon waɗi ɗum ko cañu wo yontaka cañori. en naati e kesam hesamagu ɗo karalle kese nayoto e dingiral aduna ɓe ndendini yimɓe aduna ɓe ɓe mbaɗi ɗumen e cuurel gotel niɓɓel ngel ganduɗa ala leñol jeetegol nder cuurel ngel so wona jaynotogol. kala hen ɓurgol wawde yaynade ko ngol ɗon leƴƴi goɗɗi ɗi ndewata ina ñamba. en ngala ko ɓuuri ɗemgal men kala leñol ngol gueno tagui ina jogui ɗemgal ngal haalata. neɗɗo kala to wawi wonde ina hani ne teddinta ɗemgal mum. min de to banggue yiyandam jirumi ko wonde kala nattuɗo wawde haalde ɗemgal mum wasi fasnade ko woni ko huccite ɗemde goɗɗe ina wawla on jiratmi ɗum ko laatade ɗum jaltuɗo mo jeyaka e leñol ngol. ko ɗemgal andirte godal leñol so ɗemgal natti haalede ɗum firti ko leñol natti wodde. ala ko jogade ƴiƴam pullo nafata ɗon ɗo neɗɗo o natti wawde ɗemgal mum watti haalde gongal. ɗemgalam ko ɗemgalam tan hayso mi wawi gongal ne ngal ɗon wonata ɗemgalam ɗon ɗomi jiidani e haaloɓe ngal ɗon jijjitɓe ngalam. mbiɗo yetta mbiɗo jara fasniɓe ɗemgal ngal. mbiɗa welto e kala saaha e hatanteɓe leñol ngol ɓe ngala darde so wona yo ɗemgal ngal feeñ no feñnangue. mbiɗa foti andude wonde haaldude e pullo honam ɗemgal gongal ngal wona pular tawa amin pamodira e pular he koye warde neni walam gonmi. mbiɗa foti famde wonde janngude ɗemɗe bonani boni ko janngude ɗemɗe rutto wiya ina ɓurna ɗen ɗemɗe ngal mum. ina hani mi faama fina tawa kala leñol soomi koye ɗemgal ngal leñol ngol haalata. so neɗɗo janngani hinñi ɗemgal mum o andata yogay fina tawaji leñol makko. yonti hanti mi immo e jonde mi diwna ɗemgalam e weeyo mi ŋaylorongal lekkule mi joldangal e diwoje kayoje mi lumbirongal mi tacca mi sumba mi sajirongal. kala to ɓiɓɓe fulɓe goni mi hutorongal. so mbeɗo nelda sehilaɓam ɓatakeji to laylaytor rendo taw koye pular windiratmi. so mbeɗo yewtida e fulɓe taw koye pular jewtiratmi. wonɗo Nelson Mandela wino wonde so neɗɗo haaldi e neɗɗo ɗemgal ngal famata ɗum natata koye hoore neɗɗo o.
kono so neɗɗo haaldi e neɗɗo ɗemgal ngal muyni ɗum yettoto koye ɓernde neɗɗo wadde haaldude e neɗɗo ɗemgal ngal muyni waawi ɗiggini ina rokka ɗum belemma kewɗam. Yeru aɗa woni tumaranke e nokku, aɗa wondi e yimɓe heewɓe sertuɓe ɗemɗe, hay gooto e maɓɓe a annda kadi ala heen fof mbo paamata haala mum so wona seeɗa. Jooɗoɗa haa ɓooya tan nana neɗɗo ina laya ɗemgal ma, a yii weltaare nde keɓata e yiide e nande fitawol on neɗɗo, ko nden weltaare Nelson ɗeɓi joofaade e layande mum. so ngari e nafoore yimre ina jeertina, ina andina, ina findina, kadi ina wayla miijo wongo e renndo. Ko wona ɗum ko ina waɗi jime jaarooje mantooje peññinooje belaa mbo ɓernde heɓi. Ina woodi kadi jime peññinooje renndo joftina ɗum feewde golle pattam lame. Ina woodi jime koynooje lesɗinooje ceyfitooje jikkuuji bonɗi ɗi bone mumen jaali e renndo. Mbaasen yejjidde jime bonnitooje mbaadi ɓalɗe neɗɗo ma renndo. Yimre ina waawi yaltude e kala huunde heddotoo ko waawde yuɓɓinden. Kala ko neɗɗo yiɗi yimde ina waawi yimde. Neɗɗo ina yiya lekki ki yooɗam o yimaki. ɓuri yuɓɓude e jimɗi fof ko yimre ɓulnde hakkille caggal nde woodi ko heɓi ɓernde, ɗum woni mette walla mbelamma. Ɗum firti ko teskaade walla yiide huunde nde yooɗaani e renndo mum yima ɗum. Yiide leñol mum ina woni e gollude golle moƴƴe weltoo heen, ɗum duña neɗɗo o e yimde ngam feññinde weltaare mum e leñol mum. Ko ɗum ɗon woni ko mbiyeten yimre mantoore, huutoraade yimre ngam mantude neɗɗo walla leñol no fotirno. Ina waɗi kadi jime ɗe mbiyeten ina waɗi kadi ko mbiyeten yimre mantoore walla hoynoore. Ɗeen jime ɓuraa horsineede no feewi. Nde heewi ko ñiŋde neɗɗo walla nde jangtoo golle coofɗe ɗe neɗɗo golli. Wadde eɗen mbaawi wiide yimre ina ara ngam feññinde mbelamma e mettere neɗɗo. Nafoore wonde nde yimre jogii ko wonde nde weeɓnde huñaade e ɓurde waawde hirjinde e fannuuji ɗi kala. Ko ɗum waɗi ko ɓuri heewde seeremɓe diine so ngariino e windude deftere ɓe keewno wadde ɗum koye mbaadi yimre ngam ɗum weeɓa huñaade kadi nde hirjine janngoowo o e janngude sabu juɓɓugol yimre nde. so ngari e naatirka deftere nde, gaynaako ndah sawru ngaynira, almuudo ndah sawru cetta hen kuɗi windira, demoowo ndah sawru ceŋa hen jalo ndemira, suka ndah sawru wororde nduncira, mawɗo ndah sawru tuggoroɗa, woto heɗo sawru tan beltoɗa, ala hetto jangto mayru naftoroɗa, woto ƴeew cañu sawru tan jooɗeɗa, ala ƴeew cinkal e lengo mayru ko heewi teskoɗa. Gaynaako ko joom galle e joom suudu mum, aynooɓe sukaaɓe mumen. Demoowo ko kala ɗaɓɓoowo ko wuurdi e nde saare. Almuudo ko kala ɗaɓɓoowo gandal naftowal ko ngal waawi wonde fof. Suka ina wona mbo suwa taw hillifeede e kellifaado, mo suwa taw naatde hoɗande taw ko mawɗo ko naatɗo hoɗande o. Duuɓi ɗum waawi jogaade kala haala ka ina toƴƴiima. Sawru ko deftere nde wiyete noon, wadde deftere nde alaa mode woppi. Nde ari ko ngam jangtanaade tarowo nde o walla mbiyen hettiyanke o goongaaji. Ɗin goongaaji so mbattanaama hakkille ɗi ngona hakkille peƴƴitooji, ɗi laato pindinooji jeertinooji e wadde ko moƴƴi hunɗinooji, ko ɗi jinɗi juɓɓuɗi goongaaji kaalooji fenaande diwtooji. haa yo pulaar, so mi yii pulaar ne haale mi weltoo, so pulaar windaama mi weytoo, so pulaar windaaka haalaaka mi woytoo. Pulaar ko ɗemngal ngarɗungal wadde mi faarnoroo, pulaagu ko ƴiiƴamam wadde mi suɗoroo, nuskoowo leñolam mi woɗɗitoo.
so leñolam wiyama mi wiito pinalam ko ngarɗugal wadde becce mi fiito ma gaño pular wayi hiwto sunode yi pulagu ina ƴellito ɓiɓɓe fulɓe jangen hakkillaji men peƴƴito piren pacciren gande kese e ɗemgal men ngal suuɗo jewtirel ngal saro pijirel ngal saño janginen ngal jaalo wiide ko jangi pular ina hani kunuɗe goɗɗito woto jaɓen ngal yoolo yo ngal suppito ngal ƴeeŋa ngal ngabba e ngamela ɗemɗe men piɗɗito pul tubak e pul arabi ina moƴƴine jurnoto jongo kolkiso pular ko ɗemgal ngarɗugal holimo ina yaddami saka ina yeddito caliɗo fof mi fiira ɗum pulareje payka joporɗe toɗɗorɗe ha nimsa lomto ɓiɓɓe mbimi ina hani hanti hakkillaji men dinto ina hani hanti coyno ɗen yeeso gustoɗen e hanki jonnen hande beele ko soyneteno gonga laato yimre wasde yebade ɗemgal mum jangu ɗemgal ma ko ɗum woni nafoore ma jangu ɗemgal ma ko ɗum ɓamtata leñol ma jangu ɗemgal ma gila ngal majjirdema so a janngani ngal ma nimsit ɗemgal ma wata wencit e nder maggal lincit wata war ɓandu aɗa lappo ɗemgal ma jaggu hen juuɗe sappo mo yeeɓi ɗemgal mum fof ngal fappito ko ɗakkino e maggal fof ɗakkito mi yiyani ko faɗɗi fanorade ngal mum mo fanori goɗgal ɗaccingal mum on dey hay momo ɓuri ɗum on dey jamfima ngal muɗum yimre kuɗol mi yetti geno janginirɗo kuɗol mi juuli e nelaɗo gittuɗo julɓe e lawol niɓɓol ko kuɗol windi alkule ɗe ndentiɗe goni bindol bindol ngol mofti tindol ngol reeni gimol ngol sinkori jangtowol ngol findinimi e ɗoygol ngol serdimi e koyɗol paami wonde ko gandal somi e ngol bindol gimmimi darimi ƴettumi ngol kuɗol jami to sernaɓe ɓe ekkinimi no jangtortomi bindol ene kutortomi kuɗol ngol jahol ngol janomi wontananimi nimsol bandam so aɗa yiɗi malal ƴettu kuɗol caña bindol bandam ƴettu kuɗol binda ko nafata leñol lawol human binnagu rento ndentina kala gonɗo e ngol bolol laaɓi fenade ɓuuri celol lawol gonga ko gotol poccingol bandam mayde ko gotol nde leƴƴi paami wonde ko gandal ɓamtata leñol ɗi dogi goto e majji fof ƴetti kuɗol bandam andu so kuɗol reeni gandal gandal reeni pinal pinal reeni leñol leñol ngol ma wuur e beldal hañana gummitagol kuɗolam mi wawa ɗaldema gona deeƴgol kuɗolam mi wawa woppudema saabu guidgolam e ma ko pakirgol kuɗolam kala ni kimmi gandal mi gollorte gam windude e kayitol bandam en woni yidde kuɗol ko windirde ngol ngare jokkuɗe e am jiɗel ngol bindowol somi wi ngare ko sukaɓe e mawɓe fof mbimi mi faltaki dewol walla gorol ngare ƴetten kuɗi binden ko nafata leñol ngol yimre duwaw jeyaɗo faade e jeyɗo ɗum e hema geno takɗo ndogu towni ɗum takɗo kala hayre ñiɓi ɗum takɗo leydi werti ɗum takɗo ndiyam jogni ɗum jeyaɗo ma nani werti juuɗe mum ina ñaagui yo a yaafo ɗum ina yiɗi yo a yurmo ɗum e hema geno takɗo belɗam e kaɗɗam sirdi ɗum takɗo neɗɗo teddini ɗum takɗo kala hunde laami ɗum jeyaɗo ma ina relɗi e aljanna ma yo a natnu ɗum ina huuli lerte ma yo a dandu ɗum ina yiɗi yo a wallu ɗum e hema geno takɗo kala fittanu e ɓandu loowi ɗum takɗo ƴiƴam e ɗaɗi rewni ɗum takɗo kala lekki tagore nde wurniri ɗum jeyaɗo ma ina namdi lawol moƴƴol yo a hollu ɗum seyɗane yo a woɗɗin ɗum cellal ɓandu yo a rokku ɗum e hema jomammo ala jomum jeyaɗo ma ina hatu jini e muñal yo a sinkir ɗum mo ɓamtuɗa alamo ina lesɗina ɗum kadi mo lesɗinɗa alamo ina ɓamta ɗum
mo gonanɗa ala mo wawi fewjande ɗum walla ko boni wadde ɗum jiyaɗo ma nani werti juuɗe mum ina ñaagui yo a wonan ɗum ina namdi gandal yo a suɗir ɗum ina yiɗi jurum nder yo a wat ɗum he ma majjiri goto goɗɗo gonnuɗo godare e dow yamirore mum komo famani mo miijota ko tan jeddi ɗum jiyaɗo ma nani werti juuɗe mum ina ñaagui yo a yurmo ɗum ina yiɗi yo a yaafu ɗum e kala ko bonni bonnata yo a haɗan ɗum kala ko moƴƴinta yo a ɓallin ɗum ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe mataw ko ɗo kalten ha ñande wonde so Allah jaaɓi jokken Allah jarama on jarama o ñagama yaafuya